أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin eɗen joguiɗo weltare hande o ɗumen ñalawma alkamisa en hawri e jeegom lewru men joolal ɓe mbiya novembre wonande français hittade ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass e nder leegal men Dar Salam no mbawten wirde bandiraɓe kala eɗen gandi kala e saaha eɗen jeeɓa ayaw ngo te eɗen belto eɗen mbiyeto ala ngo ko ayaw dental ngal kala ko fate e guurɗe ceerno Sinthiou ɓen mawɓe wurtunoɓe ceerno mo Seydou ha ceerno hawle men hande o goldima golle tidde golle maltide tabarakalla machallah yewtere ara yewte mabɓe witta gurdam e jinnaɓeɓe caggal muɗum o on saaha so waɗama julɓe naftorano ha nirtini wadde noon weltare mawde no fewi arden ɗo e waɗite galle gabɗo malaɗo galle jinnaɓe men galle jinnaɓe men Ali Mbo mo ganduɗa so haalama tan ko nder galle ceerno wonno koye ɓadinoɗo ceerno men Seydou wonno wadde so haala inde mum tan bandiraɓe en gayni andude hol kanko wadde noon bandiraɓe kala enen beltana yeɓiyankoɓe kala nde mbaɗata j'aime mbaɗa partagé e mbaɗa abonné eɗen jaade mo ganduɗa ko musidɗo men ceerno Amadou Yaya Ba mo ganduɗa ko enen makko ndendi yewtede to ayaw ɗo e to radio ɗo foof machallah wadde ko adi hunde kan ceerno Amadou Yaya o samin bandiraɓe haade men arde e koɗe meɗen Amadou Tidiane Mbo bisimilla ceerno Amadou Yaya eyyi ko noon tigui ceerno Hamadou Samba Lo a salminama no fewi a weltanama kadi a jarama kadi e ndiɗo kadi gardidi bandi fayida no fewi machallah no mbiɗa ni en gartata e ɗum ko hollirde weltare meɗen tan e ñalawma hande o hono no kalirɗa ni eɗen gondi ɗo e leegal meɗen Dar Salam eɗen gondi kadi e goto e ɓiɓɓe mo ganduɗa ko Ali Mbo walla jinnaɗo meɗen Ali Mbo ɗum noon so tawi woni en tawtorama nden ɗon jonde malla nden ɗon yewtere ewa ala ko wonanta en sowona weltare mawde e wala kulli haali en beltima no fewi ko nonne kadi musidɗo meɗen Adnan Thiam technicien mo ganduɗa kadi ko baɗɗo fayida no fewi kañum en calmini en jurima Ahmadou Samba Lo jarama no fewi ceerno Amadou Yaya jarama no mbiɗani karalla men Adnan Thiam karalla men no fewi jawde men kala e nokkuji guila guurɗe hay foof ceerno Amadou Tidiane Bo ko adi foof calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bandiraɓe calminama on juurama on beltanama en calmini dendagal yeɓoɓe Nangue TV e ɗo ɓe mbawi wonde e dunde Baba Adama nde kala en beltorima oɗo ñalawma koyɗe moɗon e galle o e wittude ngo ɗo witto ganduɗa ko witto ngo jogorgo naftorde ɓesgu dental ngal e ɗum noon ko no mbiɗon ni tan alhamdulillah rabbil alamin en jittiri ɗum Allah no fewi en calmini noon dendagal joɗiɗon e yaɓa Ahmadou Samba Lo a jarama no fewi Amadou Tidiane Bo ko adi foof min beltima no fewi sangde men ɗaɓɓiri yewtere ɗuma ɗo kadi jaɓanɗa en alhamdulillah kollirɗa ka ɓiɗɗo dental ngal kala ko fate golle dental ngal ko hen nder ɗa ko ɓooyi ha hande wadde noon weltima no fewi ko adi foof jinnaɓe men Ali Mbo somin namdimama to yi aduna e guure meɗen to janggui ndewmo tiguila garagal makko haw natti Madina Gounass bisimilla ma eyyi kanko jinnaɗo meɗen o Ali Mbo so tawi ko ɗum nokku ɗo jibina imorɗen ɗum enen ko Sinthiou Danga kanko ko ɗon o yiyatno waɗi nokkuji o jibina eyyi ko ɗon o woni seeɗa jinnaɗo makko debbo ittima ɗon fatinimo galoya noon jinnaɗo makko debbo ko galoyanajo ono fati woni toon ko Allah haaji toon to galoyoto ha o mawni ha o yonti nadde jangde jinnaɗo makko debbo ittimo tottimo ceerno sikkum ko ceerno Omar Tafsir wiyete to ɓoggel on jibini Babou Oumar Ly en manda ko ceerno Omar Tafsir on jangguinimo koye juuɗe hono janggi e gila mo yaara duuɓi jeeɗiɗi jeetati ha o daño hedde duuɓi sappo pawɗi ko joni ko ɗon heeɓi ko heeɓi e gandal ko fof fayde
alhamdulillah koye nde ko ɗon o yi Cheikh Siraji Dine ko hakkunde Galoya e Ɓoggel e Dakar o sakkilidemo woni sababu felliddemo abbade Cheikh Siraji Dine eyi nde woni Galoya nde ko yima kono jinnaɗo makko gorko yiɗi wadde mo récupéré ittamo Galoya nawtamo Sinthiou Damga o takkoyo mawni ko en ɓe pour o wawa kadi ɓay wodi ko dañi e Qur'ana o wawa janngude meccal muɗumen kañum ngal gollal ngal woni Mbayla kanko noon ɗum ɓurananomo no Allah waɗata on waddi hen dumunaji juɗɗi mataw ronki dañde moyen no heptirima la dernière journée arde maɓɓe tan dal kañum koko ƴettita ɓiyum en nawa nde woni ƴettimo nawimo Dakar to mawni kon woni babam Harouna en babam Yero en o tottimo o wiɓe miñi mon nani ko almudo kono mbiɗa yiɗi kadi yo janngu meccal ngal heɓa ko wurdi jangguinemo ko miñon toppitoɗe e nder muɗum Allah addi Cheikh Siraji Dine Bopp o nani ɗum en histoire arde amen o nani ɗum mo yiyanno on Galoya nde arno Fouta nde ɓe jiidi toon o yi on kadi omo nana on toujours o yimmi ɗon o yeehi Bopp ngam yoyde on tawi on ɗon yimɓe ne kurɗima heewi mataw o wawa yettade ɗum koto kam o seydima on kam o andi ko oɗo o ruttiti janggo muɗum kanko Mbayla ka wona natka haqqille makko o wona jiɗɗo Mbayla par ce que kanko o waɗi o calculi jinnaɗo mataw ko jiɗɗo bonnude programme jangde makko nde ɓay wonti kanko ko ɗum o yaada woodi ɗo tolni so wiyama yo ruttito e Mbayla ene wawi gandal ngal bona ko janggat ga ko no wawi ɗum bonni ɗum o felli tan dal suuɗade mawniraɓe o yaha o rewa Cheikh Siraji Dine ni woni o fini subaka hocci allowol makko no astawta deftere makko ene mbiri men e sawruji no programme makko haɓe sawru tan o fokkito fayi Bopp yetti ɓe mbi wara donc no Cheikh Siraji waɗano Bopp tan jooɗo betaji tan eno waajo woni programme dental Madina Sila Dia no en noni tan Cheikh Siraji toon fof ko noon yarano kañum ɗo jooɗi mo yewtoɗo kanko baba mo ari mataw o naatiri dental ngal ko banggue funnangue Cheikh Siraji hucciti ko funnangue o ari ha o yetti ɗo dental ngal haaɗi ɗo o jooɗi ɗo mo jogui deftere nde mo jogui sawndu Siraji mo Saydou noon mataw en waɗi fixé banggue funnangue en daara funnangue o jooɗi ko juuti nonno dental ngal no heewi Cheikh Siraji Dine wiɓe o suka jooɗitto namdem holko ƴewata itti neɗɗo yeehi ha toon namdimo kanko yiɗi yiide ko ceerno on arti haalani ceerno ɓe gaccuma ara acca noon ari ha o yetti ceerno namdimo Siraji Mat Saydou en histoire arde meɗen Siraji Mat Saydou namdimo o haalani ɗum fof A makko ha Z makko fof kanko noon o yiɗa janngude Mbayla o yiɗi ko continde almudagal makko ngal joni omo yiɗi so Cheikh Siraji no wawi walludemo o continue almudagal ngal ceerno Mat Saydou bisimilla o addi ko moƴƴi ɗum kam hunde wonde fayida kono noon yo ruttoro mawniraɓe to ma ƴeew programme makko après caggal ɗum ma ƴeew no yewtude mawniraɓe e jinnaɗo eyi Siraji Mat Saydou noon wimo min noon komi jeeya gommi koye wadde tourné ji oɗo saaha gommi koye yiilade suwa joɗade to bam suwa hodde Madina to ɗum noon jooɗo ha mi gartoye maɗa fof jooɗi ɗon donc dumunno juɗɗo programme mo wajiɓe ɓe goni holde Mbayla ka haqqille makko ala hen donc tan yo won fonctionné Mbayla hen no woni so fini kanko o deftere makko tan o timata e defte makko sariya hen tan kippi e on waktu Allah waɗi o nantani Cheikh Siraji Dine seta immima Dakar ene yahan en tourna o nanto ɗum ɓe mbi hedde Kaolack o nani Cheikh Siraji ari ha Kaolack o fini subaka o hocci kadi allo sajjare makko nde no inni allo innani ka Kaolack o ari Kaolack o tawi Cheikh Siraji Dine kañum immima ɗon fati banggue Fatima Dine diproda
woni ko jippitade wono heɓani yirde ɗum sen o tardi Kaolack seeɗa won ɗon mo waɗa programme mo yewtide ɗon e yimɓe fodde ɓe andidirnoɓe e jinnaɓe makko ɗon e Kaolack ha woni dumunnaji o nani noon Cheikh Tidiane ari kadi ha Tamba o fellir jippade fay Tamba ɓe mbi o ari Tamba ɗo ko ɓe mbi o ari ɗon koye terrain Kaolack ha Tamba kanko ceerno walla babam ari koye terrain ha Tamba ɗo ha Tamba o tawi ɗon ceerno ɗo galle ceerno ɗo aussi waɗi ko même action kadi hono no wano ni wanno jurduno makko to Bopputo ni ko noon kadi o tawri ga ceerno no waajo ceerno yimo heptinimo noddimo ana ɓadima hankadi de ana ɓadima de wi aha min gay mi nani dilla tan ɗon nanma fof mi nanima Kaolack mi ari ha Kaolack ɓe mbi kama ɓenni joni mi nanima Tamba mi felti arde ceerno o bismo wadde jooɗo e galle he ɗo kam a yetti Madina hankkadi kono jooɗo e galle he min komin dewo banggue ɓundo mbiɗa yaha seeɗa somi artoyi am sa so tawi mi yetti Madina ngala taw kam Madina ko noon ceerno yirloyi ha goyne ko yirto ko artoyi Madina utini ceerno ari Madina o felliti immade Tamba o ara Madina ni Allah addirimo ɗo ha o yettimo oɗo wuro bon kanko ara ɗo ko 1952 e haalgol Ba Abdoul Qadiri ɗon on wi kañum ari ɗo ko en 51 adimo ko hitande wotere kadi koɓe yimɓe ɓattodirɓe koɓe yimɓe yewtidiɓe kadi koɓe sehilaɓe no fewi koɓe wurduɓe no fewi Ba Abdoul Qadiri e Ba Mamadou Mangane e Ba Seydou Sy e Ba Yaya Ba Salil ɓeɗo ɓe ko sur ɓen kala ɓe tinno e oɗo galle subaka soɓe juuli subaka tan ko ɗo ɓe garata hay e galle he soɓe juuli tisbar ko ɗo ɓe gonata kam fof ɓe gotto e oɗo galle ɓeɗo kam on ñalo mankata ñande fof ko ɗo ɓe gonno kadi kamɓe mbaddi kare andudagal maɓɓe fof artini hen Ba Mamadou Mangane kam min kam ko sakkere ndanndum bo ɓe jiida cikkanum ka ɓiiti Ba Mamadou Mangane cikkanum ka ɓe jiidi on kam mbanɗum kon ko hakkude miraɗo e mawiraɗo ko sakke nde ha min mawni hen kadi de min gandi ɓe jiida mata ko wufta kadi mi andudagal ngar min eyi min mbanno ko ha 1952 jara min jarama kewi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV en keɗɗima en nani ɗiɗon gardinde payidinde ɗiɗon gardinde mantinide machallah jeeɗallo en jiito feeñaduna en jii no nanirta ceerno hakkude galle e diwan Fouta o rewi muɗum ha kadi ha Dakar abbiɗo ha toon to Boppa oɗon ki yiidagge kewede yimɓe kono fof yidde makko ne hen o muñi ha yindira on hawde noon Kaolack o ɓenni ɗum wadde Kaolack o ɓenni Tamba o abbi ɗum toon wadde yidde mawde machallah alhamdulillah alamin Allah waɗi ha toɓe wuttido ngo Madina Gounass 1952 alhamdulillah nden jinnaɓe en aali ngo feeri arɓe wuttido ngo Madina Gounass caggal nde ore nde ceerno Amadou Tidiane Bo ɓele o arde ko galle ceerno o adi wonde haɗa ko nangude gallo walla o nangu gallo ha paari ɓesgu woni hen o woni galle ceerno walla holno wondirno e Thialagne Seydou alhamdulillah rabbil alamin ko nde wari o sako goto ɗo maranke kadi mi wonnatno yimɓe nder ko aduna no ene forma neɗɗo kanko pormi on format par ce que kanko o naati wuro ngo ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi no naati wuro ngo no yarano kono nde wari nde ko telɗo nde wari o yetti Allah waddimo koye ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba radiallahu taala an on o takkodiri on ɓuri wurdude gueɗe maɓɓe gueɗe on fof gueɗe ɗe fof kamɓe mbaddano hatta hay suudu kamɓe mbaldanno hay suudu kanko ceerno Ahmad Tidiane Ba mbaldanno suudu kanko wuppanno coñci ɗi kanko fittanno suudu kanko wertata kanko defanno ñamanteji kewɗe ɗe ceerno fewnante e
kadi Allah ne hokkunomo ñoñago e karallagal wawde ɗaɓɓidde hunde kanko o waɗi tabal kafe damar galle ceerno ɗo tabal ngal ngal wiyen cengal waɗi seeɗa seeɗa ko dañata hen ko ñetta o watta ɗum e halifa o dutta ɗum halifa o woni gila e ration muɗum ñamanteji e café hay fof ko kanko ɓuri hedde hen ɗum ko Allah heewi hen fof kanko toppiti ɗum rewi ha ɓe goni hen kadi kamɓe ɗiɓe ɓe mbawata serde kanko baba o e ba Abdoul Aziz Kane e ceerno Tidiane donc mi wiɗi kam ceerno Tidiane ɗayri men par ce que ceerno Tidiane ɗayri wonko yewtan kamen seeɗa on tawata ɗumen o woni ɗon kanko e galle woni o yaltata galle ko kanko haɗa ceerno gonɗi wala noon e galle e wuro he wala baba wala jatigi koye ceerno ari koye galle ceerno o woni o ɓenni fof makko woni ɗon ko Allah haaji no ceerno yaari jangoji bo hanno ceerno ɗum mbimi hanno ceerno astama ɗum hanno ceerno waɗi galle cuuɗi ceerno kanko o wonti haadim ceerno e kadi so tawi ko almudo mo ceerno Jama Tidiane Ba adi dañde e rende he ko kanko mi taɓa so adi suɓaade wi oɗo ko almudo ma mi tottima mo yah o heedanma e haajiji ma ɗum ko kanko ɗum taki kanko almudo ɗum taki nde yaha ceerno waɗi galle nan kadi ko kanko ƴettutan programme fof haade magal ngal e gollude ɗum fofof woni ɓe siddiq kadi wonɓe ko kanko inni ɗum siddiq kadi ari ɗo ko kanko inni ɗon siddiq kadi adda ɗo haade siddiq kadi adda ɗo ɓe mbi won arɓe ɗon kono ɓooyan kono ari tenti ko siddiq kadi kanko siddiq jahata Mouhamadou ko wiye kam ngare takkoɗe ɗo ko onon jeeɗo ngare takkoɗe ngare walla kamɓe ɓe gona hasdiji gona hasdiji woni ko kanko tiɓ fof bogomari ya wi kam o wi so tawi wonino aɗi adino deftude quartiére walla bottare kamɓe bottare walla quartiére maɓɓe menetake oyi menetake wi so ceerno e gadima so babum adi bottare muɗum ala kamɓe kay bottaji maɓɓe kaji mumen ɗum taki saahaji ɓe jahat ɓe tardina mawɗo e yago ɗaɓɓugol pour yaade jeere haade adade eɓe joni mbaɗa bottaji maɓɓe ñaama ko noon kadi nde ceerno Mansour ari kadi ko ɗon tawri mum ceerno kañumne kadi jokki hen woni programme o foni goto ɗum gon hen kamɓe fof ration maɓɓe ñamande kasireje maɓɓe fof ko kanko kippuno kanko mawɗo ɗon ko noon kanko alano galle wala galle ha ɗo hano yarumi wala galle kanko wala galle kanko wala galle kanko noon wayi machallah jarama feewi a jarama feewi ceerno Tidiane Bo machallah waɗi fayida no feewi nannama kadi fama beltama feccirama yaya andi aɗa wuufi namde kewɗe fewde musidɗo bisimilla haadema ɓennude ko noon tigi ceerno Amadou Samba Lo en beltima no feewi no mbino ɓen arande haala men heeni nde tawno julɗiɗi baɗi hondani wona hunde wemde so Allah hawrdinima hen yettu Allah no feewi sasraji dini ko kawniɓe kanko o makko ko ceerno Amadou Samba Lo o hawnide e nder hawnide ko mbiyata ko ayatu min ayatin sa ƴeewi no haali ni so duttima caggal seeɗa jinnaɗo oppi kala ko oppeteno wiya yo en waɗane neccal oppi neccal ngal oppi jinnaɗo ɗum oppi famille muɗum foof ha laaɓi nande ɗum ceerno e yiide ɗum ceerno abbi ceerno ndomi taken hono no haaliri ni ha o naati ɗo e Madina Gounass ceerno Amadou Samba Lo ko ɓuri hen yurminade ko ɓuri hen hawnade ko ɓuri hen welde o wiide e on saaha on an yaara e duuɓi 10 e jeeɗiɗi duuɓi 10 e jeeɗiɗi enen fof eɗen gandi neɗɗo o ko cukalel ceerno Amadou Samba Lo
o ari kadi ko omo teeli ceerno yimo jeɗɗimo hono no o wiiri ni ha ceerno waddimo e khalifa o ceerno Amadou Tidiani Ba. Ama Samba Lo ɗum ɗo so tawi yonani neɗɗo o to banggue liman billahi ala ko yonatan to banggue limanagal. Mawɗo o jinnaɗo o eɗen nana e makko golore kewɗe no mbiɗa ni wasata tawi min guufi namde ko en namdotoɓe. Mbiɗa andi noon to gondigal makko e ceerno Tidiane ɗo e heddi ko heewi koko foti haalde o haalani kono noon elle eɗen nananno wonde omo joguitino ɗo fuuru nguru ɗum kadi holno wayi. Siminimbo. No woodi fuuru nguru o jogino ɗum ɗo. Aɗa andi wuro ngo ko Allah soggantamo geɗe makko fof. Nde yimɓe gonɓe nde Allah addi ɗo ceerno Hamdou Mansour Baro o yi programme wuro ngo ala haydara e banggue ɗen geɗe nguru en o jogui kiram e wadde fuuru kanko ceerno Hamdou Mansour o fewno fuuru ɗo galle Sarif ɗo o waɗi ɗum programme kanko ceerno Mansour kanko darto omo juuɗo nguru o kanko on saa noon mo ɓurɗo hoolade on saa ko nono kam ɓuri takkodirde ko baaba o fooɓe ɗum tan gonde ɗon mo dado mo juuɗo nguru mo adda ene ñaame waɗe programme kono noon kanko gabal ko jogii ko wawa yaade juuɗo nguru oto Mansour wino ɗum ɗo a jeeya ɗum mballe en ƴeewen so tawi en ɗemen bawɗo nguru ara heeɗen en hen kaɗa haala ene haalni men ka Abouba Boubou o wi nde wonno ceerno Massaydou so hunde woni hille makko so sohli hunde wonta haɓoyo e dentaɓe won musidɗo goto gonanoɓe en basan sukma ko bamum sira liyan fotata wonde kanko wonno to base to kanko arno jontinma no ceerno namdiri ni ɗum kanko jogoyno hunde ƴewande ceerno juuɗo nguru allol nde hoti nde o wiidi toon e Mamadou Wuri Mbulance bamum boye jinne en o haalan ɗum nde ceerno mo kono yiɗi juuɗo nguru waffande ha toon musidɓe ma men toon haali ha dalno kalnono arde o haali Allah e ceerno yimɓe ɗo yi toon yi basa ceerno Massaydou kanko on Mamadou Wuri Mbulance o yi salmede ceerno witti salminde ceerno on waɗi ɓe présenté ceerno haalni fof waɗi ko juuɗo nguru aɗa yilotono juuɗo nguru ceerno an ka juuɗo ko aha kon juuɗo nguru aha de aha kon juuɗo nguru on golɗo ɗo hono ɓe jarata o haali fof noon ko wirsu ɗon somi enen nde no jiɗi juuɗo nguru aɗa wiya tan sabu ɗo ɓe jinnirɗa ɗo eɓe jinnirɗa ɗo koreji ma en nan toon o haali kam inde mo ceerno Amadou Mansour haalma ñande tan mataw motti ɗum tan misaji ɓen nan toon ɗum fof nan toon arde hen mbi hen mballa men mbi'una men nguru ko Allah haajum fof daña ɗum hoɗo wuri bismilla baba Mamadou wuri bismilla men o jaɓi kono ceerno mumon ha o lijjita programme makko ƴewna arde o lijjita programme makko fof ha gasa yimɓe toon o ari waɗi ɗo Madina